musidɓe yeɓiyankoɓe a yawo Gounass TV on calminama e inde on manama e jettode ɗo gondon enen goni ko ɗon kisal kam enden ko jomiraɗo yo won e men sikki ala gonɗen koye ñalawma 7 ina hawri e goo lewru o woni jukko hitande 2026 l'an 2026 bandiraɓe no adori e kala ñalande nde aset nde Allah addi ɗo e wuuro men teddugo Médina Gounass e ko taari ɗum eɗen gandi oɗete saaha taweteɗon ko ɗo e bowal ngal guese ceerno no foti taniyete fa tabarakallahu eɗen gandi noon so tawi wiyama gonɗen ko ñalawma aset kadi eɗen gandi koye ndungu gonɗen wiyama kadi ko ɗo e guese ceerno meɗen khalifa gonɗen hay goto namdata ko holko jeeyi sababu aɓe jaa toon holko ɓe mbaɗata toon holko ɓe golloyta toon no foti taniyete machallah eɗen gadani ceerno walla eɗen gadodira e koye men kala ñalawma aset mo Allah addi ko ceerno jeeyi nam ko ceerno jeeyi ñalliɗi foof saabu ko ceerno woni khalifa men labudde kala ko immani kala ko yamiri men eɗen mbaɗanamo kono kadi kirinde e oɗo ñalawma aset kam e ñalawma alarba ha ɓuuri heerade kadi e oɗo ñalawma aset no foti taniyete ko ɗum jeeyi sababu hande kadi dawol ngol dawti ɗo e guesa khalifa no mbiruɗen ni tawi dawɗen ko ɗo e guese ɗofaba yogaɓe emen mbiya guese juurode no foti taniyete sikki ala hande noon dawɗen ko e maaja o no foti taniyete eɗen gandi machallah no jiiru toon jalluɗi ɗi ni maajo o jikkini eɗen mbawi widde noon fuɗi putgol batgol fayida no fewi hande o wona awtade ala ko ɗoftade wadde firti ko so tawi yumene nani ene wiya ɗoftade firti ko awde nde moƴƴi soki no fewi la budda woda ko ɗofta hen beele awde nde ɓuura ngarɗude ɓuura moƴƴude no foti taniyete ko ɗum jeeyi sababu hande noon dawa koye maaje he en jii noon e sifaji ceertuɗi nam foof ko laɓɓinde tan kono en jii hen husinaji en jii hen ɗoftotoɓe en jii hen remoɓe en jii hen fiɗɗoɓe en jii hen addoɓe ndiyam foof no foti taniyete wadde men bandiraɓe ɓe machallah dawi gaari ɓe hen gaddi gayi e nana kuusa no foti taniyete yogaɓe hen gaddi pucci ɓene kadi ene kuusa no foti taniyete yogaɓe hen gaddi ko bamɗi ɓene kadi ene kuusa no foti taniyete yogaɓe hen jogui ko jaale juuɗe munen kadi ene ndema no foti taniyete yogaɓe hen ko fiɗɗoɓe yogaɓe hen ko addunoɓe en ndiyam eko nandi hen eko nandi hen machallah en jettiri ɗum Allah en jaahni Allah jomiraɗo subhanahu wa taala nde rokkumen faktangi finde oɗo ñalawma aset hande ha mbawɗen arde ɗo e guesa ceerno meɗen khalifa o juurorde no mbiyen ɗo faba noon musidɓe yeɓiyankoɓe a yaw Gounass TV to caméra to kun ɗon ko musidɗo Ousmane Kama guiɗo leñol ɗo yeeso haalide nde ko Ahmed Tidiane Baba Khalidou Diallo komin kaali ko foof so oɗon jiiɗi ɓurde laɓɓitinade ɗum ɓurde yacñade hen ɓurde yacñade hebde hen fahmu mawɗo inchallahu taala on ndewata amen no foti taniyete min mbawa hollude moon inchallah jehen yeɓiyankoɓe Gounass TV ha joni no min mbiri moon gonen ko ɗo e guesa ceerno khalifa o machallah sikki ala eɗen gowi yettade yogay sagataɓe ɓe ganduɗa ina lolliri almudagal ina lolliri gollande ceerno ko suudi e ko feeñi ɓe ganduɗa kañumen ko so tawi dawi ɗi noddi koko aroɓe tan ko aroɓe tan kañumen sowa guesa ceerno sowa golle goɗɗe ko nandi hen en tout cas ko yamirode tan kañumen woni ko dari no foti taniyete ɗum noon sikki ala ɓen foof ana jiite ɗo e guesa ceerno so tawi ari tan ma wawi yiideɓe ɗon foti taniyete ɗum noon musidɗo min mbima assalamu aleykum kallamin inde yettode e leegal assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko Amadou Tidiane Sow leegal men Afia ɗo e nder Médina Gounass en calmini foof en juurima foof en calmini khalifa tedduɗo on ceerno men ceerno Radiama Tidiane Ba yo weeli Allah wona e makko ɓeydanamo sembe ɓeydanamo kadi barke inchallahu taala eyi ceerno Ahmed Tidiane min mbima so a jarama no fewi no wiiri ni to ko goto jibinani Médina Gounass Sam Tidiane en dawi ɗo e guesa ceerno khalifa o machallah ko adi foof min jiiɗi wode ko gartanɗa min e dawol ngol no jiiruɗa coftal sukaɓeɓe notitade ɓe hen golle ɗe no gona yaarude ni moƴƴugol mum hay ko nandi hen e ko nandi hen ko gartantami inchallah eyyi machallah dawol ngol hande machallah dawol ngol dawama Médina Gounass dawi e ko taari ɗum par ce que sa ƴeewi ha joni sagataɓe nan jippo e nder guese he darapoji nan jippo e nder guese he fuɗɗima ñallude ni kono hatta wonno guesa ceerno dawol muɗum ñallata dawol ngol dawama no wirano ni eno mbiranoɗen ni nde wonno wiyano hande yimɓeɓe yo daw e maaje he joom jala tourde gara ene gussa maajo o ene ndemto joom husnaji en gara Allah walli en vraiment hay hunde ala ko manki ɗo wona to gayi wona to pucci wona to bamɗi wona yimɓe ɗoftotoɓe maajo o machallah kadi leegal meɗen leegal men leegal wallam kadi Muzdalif Allah wallini en kadi wiyanoma kamɓe yoɓe gar ɓe gawana ceerno men ceerno Ibn ceerno makka mum o kamɓe kadi ɓe gari galgol moƴƴol machallah ala kulli halin enen Médina Gounass enen ɓesgu dental ngal mbaɗen feere battane ɗiɗo dawi mbaɗen no mbaɗen hande ni ay no dawriten hande ni si en dawri noon ɗo e balɗe seeɗa guesa ba gasat inchallahu taala eɗen jiiɗi no dawreten ni no dawreten guese men ni dawren noon guesa ceerno ba mate Allah ene walla en kala ko dawɗen gaynon ha laaɓa ceerno inchallahu taala seydi Sow a jarama min salmini on mi juurima on mi weltinima on kadi no fewi onon kadi kon jamareɓe kon dariɓe lang gam hirjinde yimɓeɓe e almudagal par ce que ko mbattat ɗo ko
gandon ko yambiro tigi gonɗon ko yambiro sellino gonɗon par ce que wonmo ala ɗo kono en humpiti golle ɗe won mawɓe nanɗo e nder Madina Gounass ko ɗo ɓe gonɗo e nder guesa ceerno he kala ñalawma ɓe tawalata ɓe garat tan kono noon wonno eɓe ndewani golle ɗe eɓe keɗo on eɓe belti cikkata ko ga e nder guesa heɓe goni onoon kadi yo Allah sembina oɗo liggey Allah ɓeydanon cellal Allah ɓeydanon yajede Allah ɓeydanon barke ɓoydan darnade ceerno ha ɓesguji moɗon gara ha lumtodira inchallahu taala calmini en juurima hasa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tigi ɗum noon en mbimo waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh wonno ko musidɗo Ahmadou Tidiane Sow walla mbiya Jean ɗo e cuuɗi men Médina Gounass goto e sagataɓe lollirɓe dowol e gollande ceerno mbaɗi kottidinde ɗum noon seydi Sow a jarama yeeɓiyankoɓe a Yawo Gounass TV ha joni min mbirimoon ni machallah jokkuɗen ko tawede ɗo e dingiral ngal no mbiyen bowol guesa ceerno mbirɗen ni dawa koye maajo ha joni eɗen jokki yettade yogaɓe sagataɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko lollirɓe almudagal lollirɓe gollande ceerno ko suuɗi ko feeñino foti hnete yiɓen fayida mawɗo ɗum noon eɗen darde ɗo goto e musidɓe en calminanmo gan sango haali men inde yettode musidɗo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh en calmini dental ngal foof so mbi dental ngal en gaddini salminago ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba radiallahu taala anu nafana Allah bi barakati calmini foof en calmini wuro ngo foof mbiɗa hette ha namno question ngaji inchallah machallah jaram no feewi musidɗo Ahmadou Tidiane Ba tabarakallah nde waɗɗen koye guesa ceerno men tahar men ceerno Alaji Ahmadou Tidiane Ba yo Allah jinno gurdam noon tabarakallah machallah en dawi ɗo hande nde waɗɗen koye maajo koye goto e sagataɓe daraniɓe yamirore woɓe kadi tawtorede ɗiɗo dawi ñalɗi almudagal ko suuɗi ko feeñi aɗa waɗi hen ko fayidine Amadou Tidiane hono jiiruɗa dawol ngol machallah fa tabarakallah sanat haali guine en jetti Allah no feewi mbe alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin eyyi enen madinaɓe jettana Allah no feewi ganden en keeɓi ko aduna ene daren ko aduna ene watte men haqqille woni hollum woni khalifa men oɗo tedduɗo mo joguiɗen ɗo eɗen jogui hunde ko ganduɗa enen ganda holto haaɗi enen noon bakkiloɗen enen sukaɓe madinaɓe yidde ceerno wona aɗa yiiɗi ceerno a yahata galle ceerno aɗa yiiɗi ceerno a yahata guesa ceerno aɗa yiiɗi ceerno a yahata jama walla julda e ceerno saka waktu goto enen holko woni almudagal men woni ko hakkude men e ceerno ko laaɓen ha mbayan comme no hakkude mayɗo lotorte ni ganduɗa kañum hay hunde wawa wadde enen ko noon poɗɗen wadude ceerno ko foti no Madina Gounass so yiyama ko étuji capantati gonɗo maajo ene dawe hen so dawi ɗo so woodi ko leeɗe so timmani hay leegal walla so woodi leeɗe ɗiɗi wiye ha joni en nunki gaynu étuji capantati ɗum de gande de madinaɓe tinnoɗen mbatten haqqille ɗum ɗo weeɓani e andi a wawa tampande hoorema ha keeɓa Allah tampanɗo Allah keeɓa Allah ceerno men kala gollande mo yiyat sikki ala mawɓe men wonnoɓe ɗo ɓe foof gollani ceerno jii nafoore mum enen sukaɓe noon ko enen tolni oɗo zamanu enen sukaɓe enen tolni oɗo zaman tinnoɗen bakkilen mbatten haqqille guesa ceerno foof ko ɗo heɓoto visa Amérique passeport foof tout ça neɗɗo noon a wawi yiide noon aɗa yiiɗi nema aɗa yiiɗi moƴƴere a wawa tampande duwontoɗomo jamme ñalam seeɗa muɗum ko ɓenni ɗo ko tan balɗe ɓennuɗe en jiiɗi tampere hokkere holko gullitɗen ceerno ayi alhaali men humti aduna men e lakara moƴƴo bakkille ɗen guesa ceerno enen sagataɓe afiya walla sagataɓe Madina Gounass bakkille enen tinneɗen e guesa ceerno en ngala ko ɓuuri guesa ceerno en mbawa hebde ko ɓuuri guesa ceerno en jogotani hebde kadi ko ɓuuri guesa ceerno wallahi tabarakallahu a jaram no feewi machallah no wirini wasi o timmi en nani ɗum en paami en beltirima ɗum kadi no foti hnete donc mo sortima sukaɓe nan wasima ko garta ha to banggue hande dawol ngol jiirɗa ni sukaɓe machallah en yaltide vraiment kadi wasiyeɓe ene ligguey o vraiment eyyi so Allah kam sukaɓe dawi eyyi en mbiye hande ko suka woni doole janggo walla sukaɓe so doole nunki doole keɓ hande hollide sukaɓe ɓurɗo hewde kono woni kay alhaali o kay holno neɗɗo dawrata guesa ceerno nawrani matériel holno neɗɗo dawrata guesa ceerno addani diallo holno neɗɗo dawrata guesa ceerno ala addani gollorgal mum te saɗa dawa guesa ma a nawat gollorgal ma nawa kala ko ganduɗa aɗa sohliri toon aɗa dawat an ngala guesa ceerno juuɗe ɓole joni sa ari juuɗe ɓole ko poɗɗa gollude ko te ɓuuri himminede ko demal ko gonga hasa maajo ne ɗofte walla ele waɗe goɗɗum kam ko ɓuuri himminede ko demal ngal hande demal ngal so Allah walli yettima hande ɗum ɓurno hatujinde so tawi noon demal ngal yettaki noon e mbawa yiide ene jaadine demal e ɗoftugol e yiide kadi mbadde ko goɗɗum tinnoɗen enen sukaɓe so tawi enen dawa guesa ceerno woto jaɓen yaadu juuɗe ɓole ɓe tawi ɗum haalde hay jama men to so ɓiɗe yeyna toon seɗen jaaha guesa ceerno woto jaaren juuɗe ɓole jaaren gollorgal ɗum woni ko wallaten ɗum woni ko golɗe yawata kono so tawi enen ko ɓuuri hewde sagataɓe ko soyi ko temedere ko capanɗe jeegom gaddi dialo ɗum woni ko gonɗen ɗo ha tijubara walla ha fana kono enen foof so gaddi gollorgal men Allah en darta ko ɗo ko ɓuuri kay miɗi tawi kooti yo Allah hokku en kadi barke guesa ceerno mi jayi Seydou Wujudi Ali min calmini on Siraba Kalidi e Ousmane Camara min beltinimo no feewi ami ñagono Allah moƴƴere ko battanɗo ko weeɓani tinno ɗe koy sa neɗɗo yeeyi tinno ko tinninoɗo yite tinno
onon ala ko woni fanare mon sona yo dental ngal hollire yo dental ngal yiye yo dental ngal yeeɓe Allah wi jobdu yo Allah mo jobdu moƴƴiri ɗum noon ko Allah wawi yobde ɗum yo Allah mo jobdu moƴƴi kala ko tampuɗon hen kala ko mbawno wadde hen doole mon foti tinne ɗe kadi enen kadi wonande wattuɓe haqqilade ayangu Daka TV kala mo Allah wawni jungo mum walla e Gunas TV kala mo Allah wawni jungo mum yo tinno waɗa hen saabu sagataɓe accuɓe haajuji mum accuɓe himmede mum ene toppidi ɗum sababu ni wuro ngo yeeɓe wuro ngo ngatu yo ande kala mo Allah wawni yo waɗa hen jungo mum ɗum woni ko yarata alhaali yeeso kono so tawi gofo ko jogui wi ala ɓeega ma ɗum woni ko tampinten sen dendi tan en kewat kono sen ceerima tan ɗum woni ma hebda hunde yo Allah hokke rendude ɓijay seeɗi wujidani Allah hokke rendude wonno ko musidɗo Ahmadou Tidiane Ba machallah en beltima en nani ko haali ko kadi rewi lawol no fewi o jarama yo Allah yom moƴƴere ko goto e sagataɓe lollirɓe machallah almudagal no foti tinete o jarama ma en jokko golle ha joni yeɓiyankoɓe Gunas TV ko ɗo e gues ceerno gonɗen eɗen jokki weltorade ayawo meɗen Gunas TV ha joni taweten ko ɗo e bowal gues ceerno machallah eɗen kuccodira goto e sagataɓe musidɗo inde yettode ɓe mbima assalamu aleykum musidɗo ko noon tigi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu o ko musidɗo moɗon ceerno Ahmadou Boyinaji o e wuuro meɗen teddugo Madina Gunas legal rahmatullahi ceerno eɗen tawi ɗo e dingiral ngal machallah ene woni dawol ngol dawi guilal min darma ɗo jogui machine tabarakallah min jiiɗi wodo ko gartanɗa min e dawol he ha tengti noon e banggue mo gonnoɗa o to banggue moƴƴugol husino e banggue kadi nafoore husino e maajo e ko nandi hen tawno on banggue woni ko gonnoɗa guilal eyyi alhamdulillahi rabbil alamina Allah andi mbaɗo guesa so Allah addima hen hanti koye nder anni o tan Allah tawtata ma nde wonno gardata ko almudagal gardata ko yidde moƴƴinde eyyi ɗum waɗi noon so tawi a golli tan hay so tawi kono mbami ni mbaɗa Allah wonde moƴƴo ma Allah waɗa woni e nder anniye ma he golle ɗe jeeya ɗe peewi eɗe ndewi lawol tawa noon wona an ko anniye ma e anniye kadi joom golle ɗe e gollande joom golle ɗe ala nimsa e ko ɗum hunde yettirtede Allah no fewi Allah waɗi kadi ɓesgu wuuro ngo dawi ari e keewal ina golla golli dayneji kadi golle ɗe ina gondi e peewal ko ɗum hunde yettirtede Allah no fewi e onon kadi banggue radio ngo omin jetti Allah omin jetti on kadi omin du onon ono jaalal meɗen Hammadou Yero Diallo mbiɗa wawi wimɓe aɗa kono ko ɗo ɗo guesa ɗo ɓuurmi andudema waɗi ñande nani mo ruttima tan ko ga haqqillam dogi won noon mbeɗa yiyatnoma ga no fewi mbeɗa yiidamo kadi e musidɗo meɗen Ousmane Camara mbeɗa yiidaɓe no fewi ɗum waɗi noon ko jaalal mawgal jaraɗen e nder wuuro meɗen Madina Gunas e omin duwono radio ngo omin duwono ceerno omin duwono dennangal commune Madina Gunas emin duwono kadi julɓe foof nde wonno jaale baɗe ni so jeehi ko aduna foof yaara eɗen mbiya noon yo Allah yurmombo yaafombo harnamo aljanna yo malakaji yurmen jaɓɓom yo Allah kadi waɗ e ɓesgu he kadi barke wonda e ndenka ɓe ɓuura jinnaɗo kadi judde balɗe ya barke fati salatul fati jarama fewi noon Allah ko moƴƴo merci machallah en jarnima no fewi donc musidɗo ceerno Boyinaji ceerno Ahmadou Boyinaji o jarama no wirini en beltinima en ndima kadi Allah windu baraji ɗi sowo jeenade musidɓe yiɓiyankoɓe Gunas TV ñakken galle hayso ko lawol bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe e daroɓe ayawo Gunas TV machallah eɗen goni ɗo ha joni e guesa ceerno meɗen Khalifa tabarakallah eɗen dardiɗo goto e sukaɓe machallah jeunesse wuuro ngo no foti tanete kono kadi ko goto e heddamɓe to banggue sécurité woni ASP ko goto e mabɓe no foti tanete eɗen tawi ɗo e guesa ceerno ɗum node tawno ɗum ɗo foof ko dow ceerno jaabadi kala ɗo neɗɗo heedi to golle aduna mbiyen golle laamu e golle alhaji maslahaji goɗɗi to banggue aduna machallah ɗum ɗo foof woppinta jomum yamirore nde la budde so tawi ñalɗi e ceerno ɗi jonti tan jomum acca kala ko joguino kala ko wawno ara waɗa hen ko wawi ko nandi hen foti tanete ɗum noon gondiren koye musidɗo men ne wiye Ibn Oumar Sarr goto mo ganduɗen ɗum noon grand Ibn assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah yeɓiyankoɓe Gunas TV ne darma oɗe te saahaɓe koccite ma no foti tanete tawet ɗon ko ɗo e guese ceerno men Khalifa tabarakallahu waɗi foof min jiiɗi woda ko gartantamin e dawgol e wonde kadi ha tengtude banggue nouvelle génération woni harande hesere nde noɓe poti ɓurde wawde tinnorade almudagal e gollande ceerno ko soodi ko fewi alhamdulillah Alaji Tidiane a salminama no fewi calmini dental ngal no fewi Madina Gunas kam en ngala ko ɓuuri ligganade ceerno en ngala ko ɓuuri yamirore nde saabu Madina Gunas ko galle ceerno e guesa ceerno mba fadde ko gandumi ko e jama o guesa ceerno mba jama o galle ceerno
ko nande amen ko wonon no puɗɗi loode hen no feewi surtout ma no mbiruɗa ni génération joni o fayde ko arata dawol ko heewani saabu hay sa yi ñalormaji ɗi no mbadata ni a tawat yimɓe no lohi no feewi kono ko hunde fonde toppitede ko hunde fonde wattede hakkille saabu en ngala ko mbawɗen waɗande ceerno ko ɓuuri guesa ba saabu ɗum ɗo kadi ko nafoore men enen tan ko watte ɗo ko kadi enen tan naftorto ɗum enen liggorto ɗum enen naftorto enen kutorto enen fof kadi ko enen tan donc yimɓe kadi poti wattude hakkille e guesa ceerno mba no feewi kadi kala liggey mo mbawɗa jogade aduna he ko barkelle e barki ceerno enen fof eɗen gandi no garduɗen ɗo no wonirano eyyi no mawɓe garduno ɗo goto fof no andi ko adduno goto fof majjani hoore mum e teddugal ngal Allah waɗen ɗum ɗo e teddugal no andino to iwno to no wawno e teddugal ngal Allah waɗen ɗum e Madina Gounass ngal donc so tawi e puɗɗiɗe yiide hoore mum fof acci guesa ba taw no hamni seeɗa eyyi ɗum noon kadi ko wadde bandiraɓe tan ko nande amen ko foof wasde wayrude guesa ba kadi ko hunde wande fayida no mbiruɗa ni to banggue alhaali en heewi ko joomum daña fuɗɗo yiide banggue maslahaji mum aduna ɓeydi tan jawat abandonné wone golle ko nandi hen te ley mum ko ɓuuri hewde ko walla mbiyan ko foof e mbaɗi kuftodinde kala ko neɗɗo dañi hande haqiqa hewde famdude dental e ko barke Allah sallam barke Cheikh Tidiane barke jinnaji barke Thiam barke ceerno barke Allah e barke ceerno tan ɗo kay enen foof goto foof majjani hoore mum no wano hanki en way hande enen foof eɗen gandi kala ko keɓɗen ɗo ko barke Allah e barke ceerno hay leydi ndi gonɗen ɗo o diwan ɗo Fuladu ɗo mo gonɗen o arnoɓe ɗo hanki ɓe no gandi ko tawnoɗo eno gandino ko woni ɗo hande ko barke Allah e barke ceerno tan eyyi heddoto noon kadi ko aɗa wawi haalde yimɓe pamirta kono andunoɓe ko kewno hanki ko e an jooɗiɗo kalna ko kewno hanki ko aɗa wawi andude ko wonno hanki ko e ko wonno hande ko wona gotum ɗum tagui hande ɗo en jettat Allah jetten ceerno jetten dental ngal saabu so tawi dental ngal wonano ɗo e Fuladu o anduno Fuladu no wano hanki eɓe gandi no wayi hande eyyi ɗum fof noon kadi ko barke Allah e barke ceerno ɗum noon kadi ko yettude Allah no feewi eyyi yo Allah junnu gurdam ceerno wadda hen cellal ɗum tan ñagoto a jarama no feewi Seydi Sarr yo jarama Diallo en koɓe Yawo Gounass TV machallah enen kala nandi kaɗo haala no mbiruɗen ni koye Ibou Noumar Sarr haalanno ɗo ko goto e sécurité ASP ji Médina Gounass jettimo no foti hunete sikki ala ha joni gonɗen ko ɗo e guese ceerno meɗen khalifa o jurorde no bandiraɓe heeɓe ɓurata andirde ɓurata famirde foti hunete ɗum noon mamin jokku yettade yogaɓe e sagataɓe arɓe ɗo e Médina Gounass walla arɓe ɗo e guese ceerno Alaji Ahmadou Tidiane Ba al khalifa ɗum noon jokki e rewidade Gounass TV musidɗo